Aminata Diarra mi salminima. Lotini on salminango. Guytali jofani e nder leydi Mauritanie. Honɗum saabi guytali kesi ɗi ko wargo Fatiba noon on ko debbo nene ɓe woni ko fure mun yiita ko honɗum marɗa ko holla caggal ko yiya ɗo caggal o fitina ɗo kadi. ɗum so Allah wona kesuma ɗo e leydi Mauritanie minen rewɓe Mauritanie min piñirat ko kulol so Allah par ce que on se dit que ko heeɓi faati ko minen gooto amen fof no wawi heɓde amen surtout ko wona kesum watti te emin jooɗi kadi emin paɗa d'autres cas par ce que solution poɗɗo yiilede o yiilaka probléme aji ne foti gérerede ni gériraka. Wona ɗum ɗo fuɗɗi yo debbo piye walla fiye ware e nder leydi mon nde wargo debbo waɗi kala jama o immoto guytali waɗe so caggal ɗum kadi wargo wongo waɗa hol saabi ɗum dartaki e nder ndi leydi Mauritanie? Saabi ɗum dartaki ko laamu sabu no waɗi wono loi biteɗo loi Karama gila 2014 ou même avant ha joni loi o waɗama proposé ko loi mo gandanɗa c'est une loi contre la violence faite aux femmes et aux filles. Donc loi on waɗi article uji kewɗi waɗi gueɗe kewɗe gondi hen kono no yetti assemblée nationale nde eɓe jaɓani vodde loi o eɓe bonniti loi o eɓe cali vodde loi o ko porte ouverte pour une injustice. Comme ni min mbiratni très souvent l'absence de loi protège quelqu'un et c'est pas les femmes et les filles. Donc kala Mauritanien pinoɗo e Mauritanie na andi ko loi ala. Avant ni ka féminicide avant hunde no yetto e warde yetti d'abord que violence sa violi suka debbo so suka debbo ni ari ene plaignant au niveau du commissariat namdete ko ko ɓornineɗa to gummiɗa ko an tawimo so haala juuti an suka debbo violaɗo ko an sokoyte kaso donc hunde nde wi que ça se répète e no laatti e koye yimɓeɓe so jomum wonno salirto tan eɓe mbarat ɗum donc ko ɗum ɗon saabi ɗum c'est que loi poɗɗo ɓamede o pour protéger les femmes et les filles oɗon loi ɓamaka. So yawti on saria hol hana waɗede hande e Mauritanie gam dartingol ɗi fitinaji wona ɗi fawede hoore ɓe rewɓe? Ko wawi waɗede ko déjà ko sensibilisde waɗgol jewte e jerkine yimɓeɓe plus particulièrement sukaɓe ɓe koye won sukaɓe worɓe ɓe won sukaɓe rewɓe ɓe eɓe ganda ko debbo wona kecce e société men emin poti respectude rewɓe min poti rokkude ɓe aussi leur droit min poti andude aussi nder rendo men o ko rewɓe poti heɓde hakkeji mabɓe ko yimɓe foof kaɓono hakkeji rewɓe par ce que hakke rewɓe ko ɗum ɗo woni hakke dental par ce que oɗo probléme hannde koyo won suko debbo cankiɗo Allah yurmomo yaafamo yo won famille makko yo won kala neɗɗo kala innama aade tan mo gandanɗa ƴiƴam no dagi e ɓanndu ma aɗa anndi ɗum yooɗani fewani te fotani donc enen poti darnade rewɓe communauté e men enen poti darnade rewɓe ɓe enen ɓeeɗo fof poti darade pour que rewɓe keeɓa hakkeji mumen kono tant que rewɓe keɓani hakkeji mumen violence uji no ngoodi mo wona ɗum par ce que hunde nde avant ne yetto e warde wonto fuɗɗirto déjà que le fait de normaliser les violences ko ɗum addata ha wonta jomum ene ware hay police haalta laamu haalta haydara haaletake te so continue mi wiyatani so continue ɓeɓe naati galleji yimɓe par ce que déjà fuɗɗima rawane min jiiɗo ka lalla sukaɓe worɓe ɓe naati ko nder galle mabɓe tawimo ɗon e bammakko tellani eɓe abuse del nder galle mabɓe donc minen on se sent même plus en sécurité nulle part a woni galle ma yo a woni nder yo a woni bowal yo fof foti hen. Hunde wonde addude duko hande e nder Mauritanie koko fati ɓe député ɓe ɗiɗo député ɓe ira ɗum ko Mariam Mint Cheikh wondude e Gamou Achour ɓen hino nanga hino jagga joga onon daraniɓe hakkeji neɗɗanke ko honno yiruɗa jaggugol ɓe député ɓe? Sabu accigol maccagal ngu ko ɗum addi haala ka fof ko ɗum addi probléme o e joni noon saabi probléme o c'est que ko ɓeeɗo koɓe saliɓe ɗum hankkadi oɗo maccangagu koɓe saliɓe ɗum niɓe caliri ɗum ni c'est juste l'histoire du monde qui se répète emin gandi ko aux États-Unis no ɓaleɓe dari nde mbi kono kaɓo macca gagu ko ni wano komi ma ɓe coke ma ɓe mbare ma ɓe mbaɗeni ma ɓe batteni ko même chose min goni wurde kono ko haɓete ko wawa haɓede hankkadi par ce que on peut enfermer un corps mais il ne faut pas enfermer des idées so woodi hankkadi yalti gasi ko ɗum en plus de ça eɓen coki suka debbo o Mariam
mo jogii suko omo muynini ɗum ko lebbi 3 yogii ko ɗum ni minen ɓuri haawde amen e ɓuri choquede amen e oɗo histoire fof en plus de ko wiyetee ko immunité parlementaire malgré immunité parlementaire makko malgré ko omon jogii oɗo suko e enndu makko eɓen toki mo. Aminata Diarra mi yettima sanne, a jaarama. Anna a jaarama no feewi, calminaama.